Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba, Balal Riyad. Balal Riyad. Torki Allah yo rewnu ɗon kala ko woni. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaarooɓe lefi meɗen ɗin, ndaarooɓe ɗeri meɗen ɗin, no weli ka laawol kisal, ɗin ka kumpital, ɗin ka Hudaybiya TV, ɗin ka oogirde man. Pullo wuro en. Pullo wuro en. Machallah. Nebban nayi. Nebban nayi ɗa yo addu. A pullo wuro a nani. Tawi Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba, sukaaɓe no lantaade ɗum, ɗum no woni ɗum ɗo, ɓe faala. Gasi ari waɗeede kon, mi yetti Allah, juuli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Weltiniiɓe ɓen sukaaɓe, parce que goɗɗo lanndike fii ma o, ka hitte makko. Haray waɗa ko ɓeydi hay fii ma o. E haray ko non woniri, ko porto faransi ɓe wiyata kon, je me fais rare en Conakry. Donc, mi wayri ko moƴƴo, ko wayrude kon, parce que fayda no gonti fedduɗo, ko wayi ko. Donc, ɗum woni ari ko jam, wonaa tan, hay fus. Wonaa huunde, yande Conakry. Mi alaa problème hay e huunde ton. Hatta mi yaha. Programme ɗi jani woni ko woni ɗo Dakar. Ɗum en ɓe waɗi intégration ngal ɗon. Yimɓeyaaji men ɗon, ɗum juuɗe Qur'aana ɗen, e piiji dus ko yorude e da'awa on. E jokkere en ɗan e ɗum ɗon. Eɗen tufi ko moƴƴi. Eɗen naɓi toon ɓeynguure goo. Fii yo ɓe janngu. Parce que l'école ji ɗin toon kañum kadi no joggi. E moƴƴa, ko deeƴi. Donc, ɓe ɗin janngu. Donc, ɗin programme ji woni ko hakkude hannde. Ko ɗum ɗon naatana. Tawi en waɗi haa ngal nanɗal ɗo hewti on. Suka noddi e téléphone o willa, enen Sénégal jattay Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba. Juuɗe meɗen waggini Oustaz Abdallah Ara Gonɗo Beeli. Ɓaawo kon hanndodaaɓe. Kon hanndidaaɓe, onon ɗo tato, onon, général on fewndo ɗo, c'est ministre adjoint on, Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba, eɗen hanndidaaɓe. Jooni noon enen en jewto haa Sénégal jatta en, mbiye naatana. Haray ɓe humpitike laabi, walillahi alhamdu. E Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba, miɗen faala yo gasu sukaaɓe meɗen ɓe, suuɗa e maɓɓe. En wi'i ko jamaa on tabiti kon ñiiɓe e muɗum e nder ɗum ɗo leydi. Hakkunde juulugol e hoorugol e naafugol e waɗugol joyi e deeƴugol. Yarli haray ɗum ɗo yo haaɗan julɓe ɓen ɗum ka suumaye, kaa ko honno julɓe ɓen haani kon fottude ɓaawo suumaye? Haray tigi tigi on e suumaye on, ɓiɗɗo Aadama on wonaa e tamhu tun o nodda rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yo rew Allah subhanahu wa ta'ala e ngurndan makko ɗan fof. Ɗum firi, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Wata on maayu dey si wonaa hara ko on julɓe. Anndi noon so on tigi heɓi tamhu ka woni fijude, so maayi toon ɗon haray programme o wasaaki. Aya on kadi ko wi, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rew jooma maaɗa haa mayma ka. Kalimatu yaqin ɗum ɗon, e aya on ɗon ɗen, ko on kalimatu yaqin, yani ko mayma, mawti yani. Donc, haray suumaye on ɗo roodiiɓe, ɓe ekkitike. Ko waɗi noon si programme ji ɗin marsi, ko seytaneeji wonnooɗi ɓe yeƴude ɗin kolmba. Ɗin fof no kolmba. Ɗi kolmba, ko ɗin joga. On faami? Jooni noon ko ɗin kolmba haa gasi, fii yo ɓe ekkito dewal. Jooni noon ɗi ekkitete jooni. No juuɗe no suuma e maayirare ɗe ekkitaama. Donc, ko yo on tigi salo. Taw jaɓuɗi hennditoo mo, ɗi artira mo ka ɓe woowunoo to. Ɗon ɓe continue dewal ngal, ɓe continue ndi needi ɗo. Jaka jamaa on no waawi ne'aade. Jaka jamaa on no waawi juulude e leer. Jaka jamaa on no waawi naafude. Jaka jamaa on no okka. Oustaz Abdoulaye Ndoumbe, on ŋalɗaali, Oustaz. Ko yimɓe ɓe woni okkude e suumaye ko. No ŋalɗini. Parce que iɗen jogii barnaamiji iftar sa'imin. Ɗum ɗon ko mi anndi fii mum. Ko gel ɗon fii mum. Ko tawata eɗen saakitude e juulidaaɓe ko ɓuri 70 millions, 80 millions. Voilà. Ko juulidaaɓe ta. Enen Oustaz. A, sina suumaye Allah holli on ɗin. Si ɓaawo suumaye kan okkataake. No haana okkeede. Neene Aïcha, ko ɓe maaki wondema Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no heewi dokkal. Ɓe maaki kono ko ɓe ɓurayno okkude ko e nder suumaye. Kono ko ɓe heewi dokkal taw adori koy. Kono no woodi yimɓe buy e julɓe ɓen koye suumaye ɗum. Ko maa e ɗum faljere molnaani. Machallah, wara yo jaaraama buy e musidɓe daarooɓe Kateri, si fotti e sifa ɗe pelle ganndal, haray ko haani, Ko Ceerno Samba Mombeya maako noon, kon ko e jawka tinti won meɗen ƴeewen pelle gannde ɗen. Haray en nanii wasiya Oustaz Mouhamadou Taibou Ba on, ko en wakkilo wuuriden e diina men kan e darugol makko. Ko ɗum ɓe anndini aaya on, hatta ataakumul yaqiin. Haa ñande nde ɗo mayde ari. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haray en jarni Oustaz Mouhamadou Taibou Ba, en toranike mo Allah yiitugol balɗe, e senndugol ɓanndu mum, no waɗaneede barke e projetji makko. Haray enen kadi wakkiloɗen, karamokooɓe ɓen, duwanoɗen ɓe, teddinen ɓe, dankoɗen ɓe, jogitoɗen ɓe. On anndi kala teddinaaɗo, kala haanaaɗo teddineede, so teddinaama o jogitaama, goɗɗo ɗo yuɓɓitotaako. Donc en wattan haqqil haa nde yaari woni teewu, nde hunnduko ombi, nde toni ombi, no tuttina maɓɓe. Idan hara enen lagini ko en wattan haqqil. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.